Diwal men ngal ina woni e saha kittuɗo ngolɗo kongolle ina jiya e haala adiga ka Julius Maada Bio haali caggal nde o suɓa e hoore fedde hirnange afrikiyankore nde e lomtogol hoorejo Nigeria Bola Ahmed Tinubu. O suɓama e saha mbo Afrique hirnange ina huccidiri e caɗele kewɗi yogo hen ko ɓoyɗi goɗɗi ɗe ko kesiyeteɗi jokki donkonama feere rafi ndenago e nder leydi Sahel kamɓe leydi Dande Maayo ina jiya e ko ardi e ɗen caɗele kulyankago dilli dawro jeegu kaɓorɗe ngu ɗoftaki sariya ha e caɗele faggudu jaaliɗi ɗeɗo toɓɓe ko e golleji keñoraɗi oɗo cuɓaɗo keso ko e ɗen caɗele ni Bola Ahmed Tinubu ɓamruno fedde CEDEAO nde woni joni duuɓi ɗiɗi o holli e konngol makko wondi caɗele ɗe ina jokki e te pandale ɗe o joginoɗe timmani ko e nder gardigu makko leydi tati Sahel Mali Niger kame Burkina Faso tafi fedde mumen AES jalti CEDEAO ngol jaltugol ma laato e timmode lewru jeeɗo ɓuru fandu daradi e no batu CEDEAO ngu tongiri ɗum ni kono hadi ɗum ma nulaɗo toɗɗi o yaada e jagoɗɗe tati ngam yewtiddi e leydi AES ɗe.